weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to beelinaɓe to rindiaw to silla rewo to silla worgo to sinthiou boumaga to neere to neeriyela to sinthiou ɗaybam to ñaabina to bagodina ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijani kane ha to galle ceerno mamma sisé to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie ma en jaaha to ɗala haya noon ko ñalawma aljuma hanki o ɓe udditi collège mabɓe to leydi Sénégal ambassadeur joɗiniɗo leydi Maroc e nder leydi Sénégal aljuma hanki o waɗi jillu makko juuɗoyade khalifa général mo mourita to Touba to leydi Mali jangu wat boniɓe musgo waɗi e camp militaire mo Manduro ko famdi kala no gasi jiiɗiɗo militaire wasi hen fittade mum to leydi Benin ko commissaire divisionnaire gonnoɗo mawɗo e police d'immigration ko kañuma tigui daari ñalawma kewa yesso ñawoɓe yoga e mabɓe noon namdima nde o taƴante duuɓi sappo e kaso on nanguira ɗon ko fewnande kabirunaɓe jeegomo waɗande ɗumen passeport uji ɗi leydi Benin to leydi Nigéria ko avion gadano taw ko jolnuɗo ɓeena wurnoɓe nder leydi Ukraine leydi oɗo saaha joni nde leydi Russe woni jorde pettoje men ko on avion ummiɗo toon iɗi kay juura avion gadano ɓeena Nigéria naɓe wurnoɓe to leydi Ukraine fuɗɗima artude e nder leydi he ka juurima to Abuja e ka jonni temedde 4 e sappo sagata bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ko erago jaam erago alliyankagal erago diine erago tintinde ko fati ziyara aniyella ziyara mo kuñankari ziyara moɓe mbiyata ziyara khalifa ceerno Mountaga Mouhamadoul Bachir Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ziyara o noon ene waɗa yesso teddugal Mouhamadoul Bassirou khalifa général oumarien e gardugol khalifa ceerno Mountaga Mouhamadoul Ghalii Bachirou Cheikh Oumarou e dendagal ɓesgu Cheikh Oumar kala tawateɓe e nder kuñankari ha tawateɓe e nder jokli leydi Mali kala e yesso teddugal dendagal ɓesgu kuñankari kala tawateɓe nder wuuro ngo e tawateɓe caggal leydi eɓe bismi dendagal julɓe kala biyawo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe nder leydi Mali ha caggal leyɗele kala enen bisma e ɗiɗo ñalli ɗiɗi tawi ko ñalli diine ñalli ziyara moɓe mbaɗata kala hitande hikka nde noon waɗata duuɓi nogas ko ziyara one waɗe hitande hikka o noon ko ñande nogas e 5 e ñande nogas e 6 lewru mars ndu gonɗen ndu waɗata to kuñankari woni mujibu ziyara o noon ko mawninde goto e ñalawmaji ɗi Cheikh Oumarul Foutiyou Tall eɓe bismi dendagal julɓe kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah ene bisma ene teddinira ñalli ɗi yettiniɗo ɓatake o ko musidɗo men sehil men ceerno Ousmane Dieng tawateɗo to leydi Sénégal ko kañuma yettiniɗo ɓatake o dendagal ɓesgu kuñankari kala ene bismi kala julɓe e oɗo ziyara musidɓe tedduɓe taweteɓe funnage hirnage rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko haa ko iwruken tokkorde nooro haa ko moƴƴo
arko safude wurtinde neɗɗo ha artirma e cakkatagal maɗa. gorel teya jogiiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e nder ɓandu muɗuma, jogiiɗo caɗele gorago mo nangata taare, jogiiɗo AVC cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala. sa jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa. on tuƴiɗo donkuɗo darade donkuɗo yaade taw kadi ko caɗele ɗaɗi jokkodire gorel teya noon ko haako moƴƴo ko ala rewam no jariɗa kala, ala ko bonnantuma haydara so wona ko addema jaam. an debbo e an gorko donkuɗo jokkude enɗam mo yahata juma e jama ngam caɗele koyɗe caɗele ɗaɗi, jokkodire gorel teya ma yiite hen hoore ma. hewɓe ceetima cafrima hen yoga e ñabbuji goɗɗi hayɗi gonaɗi limtuɗen ɗi mbadden dando e gorel teya. sa yiiɗi jokkodide e gorel teya noon hetto ɗeɗo henno tonggode joni jiitoɗa hoore maɗa. so tawi koto kongo gonɗa jokkodirta koye biɗeɗo Mamadou Gaya, mbatta ko 00242 05 050 36 08. so tawi koto Afrique du Sud gonɗa Ibrahima So 0027 827 46 76 72. so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77. so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗo andirede Alex, mbatta ko plus 258 86 128 77 21. so tawi noon koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngaydo 00337 82 33 80 55. so tawi noon ko site mabɓe internet jiɗɗa ko ƴettude ko heewi mbatta yeyoyde walla mbatta somade e mabɓe, mbatta ko oɗo hen www.gorelteya.com. ɗeɗo tonggode noon kala hen ɗe jokkodirɗa maɓe ko dokke ɓurɗo ɓattadema ɗo mbawɗa wonde e windere nde kala. mbadden dando faade gorela teya. agence immobilière jinganena fulɓe cité littoral améo 3 lotissement numéro 2 numéro 3 golfe nord Guédiawaye udditi demude mum ha yaaji. agence immobilière jinganena fulɓe udditi demude mum ene yeeya leyɗele ɗe hinde terrain-ŋaji kono ne kadi ne yeeya galleji ene luwa galleji kalɗo gonɗa e windere nde. sa yiɗi sodde terrain jokkodira e agence immobilière jinganena fulɓe. agence immobiliére jinganena fulɓe ari wallude dendagal bandiraɓe ɗe gonɗon e nder jokli windere nde kala, ɗanniyankoɓe ha e jooɗiyankoɓe kala jiɗɗo galle leydi jokkodir e jinganena fulɓe. haɗani ɗon tan aɓe jogui cabine consultance juridique kala caɗele ɗe joguiɗa ko fate banggue laamu, ko fate banggue jeeygu, ko fate banggue leyɗele ɗe coɗɗa, aɗa ronki hebde ɗum sa jokkodire maɓe balle ha hujjema kala yolto. haɗani ɗon tan aɓe jogui kadi assurance so tawi ka joom nayyi beyi baali, nonne kadi ka commerce joom bitikaji joom galleji, sa jokkodire maɓɓe a dañi assurance maɗa kala caɗele keftiɗema aɓe mbawi safrandema ha timma tawa dogani. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi gam jokkodirde tonggode agence immobilière jinganena fulɓe, mbatta ko 33 877 0034 walla mbaɗa 33 877 0035 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351
77 23 walla mbaɗa 77 720 08 47 mbadden dando faade agence immobilière jinganena fulɓe. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir joya lewru mbooya woni lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah eɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji men no fewi gila to banggue publicité ji ha to banggue communiqué ji wadde sponsor uji ko ɗum woni ko jogoto radio ji ɗi publicité ji ɗi ko hen crédit ji ɗi keɓete ko hen kadi saha to machine aji ɗi boni woni ko fewnitirte ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan yo tinno mbatta hakkillaji men e ɗiɗon publicité ji e ɗiɗon communiqué ji ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen na ha minto Harouna Wula Cheikh Sidia kañum woni ministre de l'action sociale de l'enfance et de la famille mo leydi Mauritanie o rokkiri million ngaji jeenayyi taw ko haalisa ugoya e limore hinde nde ko ballal noon faade e pelle rewɓe tawateɓe e nder wuro wiyetego walata ngal ballal noon koye mbadi gam yidde mawninde walla kay heblanade mawninagol feeto windere ñalawma mo windere mawninta ɗum mbiyata fête 8 mars woni tigui ñalawma 8 mars ko ñalawma mo windere nde mawninta foof gam teddinde debbo na ha minto Harouna noon o rokkiri toon kadi kadoji kewɗi goɗɗi ɗum noon ɗin kadoji noon ko wonande ɓen ha tengti e rewɓe wiyeteɓe loroya taw ko hebnoɓe baccalauréat ɓurnoɓe hewde toɓɓe e ɓen kadi taw ko hebɓe brevet wannoɓe brevet ne keeɓi kawguela mumen brevet taw ko ɓuurɓe heewde toɓɓe wondude e ɓen kadi wannoɓe kawguela ummade école fondamental faade collége kañumen kala keeɓi toon jeenaji kewɗi no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ahmed Wul Mohamed Saleh ko jagorgal kalfinaɗo ko fate pétrole et énergie mo leydi Mauritanie aljuma hanki o noon to port autonome mo Nouakchott e saaha kay orno jaɓɓade wadde réceptionné matériel taw ko équipement ji fatude kay e oɗon usine taw ko ɗaminiɗo walla société ɗaminiɗo siggade pétrole siggade gaz e woydu witedu torti grande torti mo leydi hakkude kettoteɗo hakkude e maaje kadde hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal o waɗi toon haalande makko noon nden haalande ko hollirde tigui wonde golle ɗe taw ko ciggugol oɗon gaz e ndun woydu witedu torti e torti ahmeyni golle ɗe ne jaari yesso hano hannirta ni saabu o holliri e nder temedere kala hen capanɗe jeeɗiɗi e jeegom yaari no hannirta ni woni 76% e golle ɗe fuɗɗima gollede o holliri noon ɗeɗon société ji ɗiɗi taw ko halfinaɓe ɗen golle woni société biteɗo Cosmos e société Cosmos wondude e société biteɗo British Petroleum gollotoɓe ɗen golle ɓe kolliri tigui wonde golle ɗe ne jaari yesso hano hannirta ni ɓe kolliri kadi so tawi ala ko faali ɗo e lewru novembre walla lewru décembre hitande e gonɗen nde ma gaz gadon wawa siggede tigui e nduɗon woyndu taw ko ɓurdu hewde gaz e nder windere he kala yitandu tawatedu noon hakkude leydi Mauritanie e nder maaje kadde hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal taw ko leydi ɗe ɗiɗi ndendi oɗo nduɗon woyndu gaz ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri aljuma hanki o e nder jok leydi he kala ko ujunere temetere nogas e ɗiɗo neɗɗo woni holkisanoɓe e nder holkiso he noon hen yimɓe ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe noon hen jeenayo kepti cellal men paati galleji men so tawi noon ko ujunere temed tati e nogas ɗiɗo neɗɗo holkisaɓe hen temedde jeenayyi capantato e jeeɗiɗi ko holkiso yaw ko woni test rapide woni TDR temedde jeenayyi capanɗe jeetato heddiɓe ɓe ko test PCR mo hinde laboratoire leydi Mauritanie ne yaara e ñalawma hanki o capanɗe joyyi e jeetati ujunere ne fayi temedde jeegom capanɗe nayyi e joyi neɗɗo winditiɓe doggol coronavirus hen temedde hen capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ujunere temedde jeegom e nogas jeetato keptino cellal men hano hannirta ni so tawi noon ko hawruɓe ladial tuggi ko refonade leydi ɗi faade ñalawma hande o ɓe jettima temedde jeenayyi capanɗe jeetato neɗɗo e nder ne mbiya tan noon bandiraɓe yo tinno yo ɓeyɗo jokkude ha joni to banggue kayyen rentade wadde cuumorɗe men soɗorade sabunde kala saaha toppitade laaɓal saabu rafio kala e ustade fittani o gasi e leydi he ha joni rafio ne heddi ɗum noon yo yimɓe tinno ɓeyda jokkade mbeɗa pola
rafi o hano hanitni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen en gardidi kabaruuji men jiyen ha to Talhaya noon en tawi e nder commune de Lexeyba gorgol aljuma hanki o ko ñalawma mawɗo no fewi ko ñalawma tesketeɗo ko ñalawma kadi bindaɗo ko fate tarika mo Talhaya saabu ñalawma hanki o woni mawnidgol udditgol oɗon collége mahanoɗo taw kadi ko collége moɓe ɗaɓɓanno ɗiɗo duuɓi kala mahaɗo kay yimmadi paydude no fewi jaadude e jamanu ñalawma hanki o noon on collége udditama taw ko jagorgal kalfinaɗo ko fate kotki kañum tigui ari udditgol oɗon collége o noon ko bâtiment mo towɗo mo étage mo era plus 1 on étage noon ene waɗi kalsuji 4 less e kalsuji ɗiɗi dow ma en ketto hen noon taw kadi kalsuji mawɗi jaadude e jamanu ma en ketto hen noon goto e musidɓe men sehilaɓe men tawtornoɓe udditgol oɗon collége to Talhaya taw kadi ko jibinande wuuro nde biteɗo Sada Mamadou Sada ɓurɗo lollude Babo Guissé. jam wale moon bandiraɓe Talhaya e jeejugol jeejeri tako pale tako celle kajorde jimde berguel e butukawol en calmini dendagal ɓesgu Talhaya to wawi wonde en ñaaga numéro men Allah cellal kisal bandiraɓe Talhaya naɓe ɗo e Talhaya e jeejugol hannde ko jam fini ɗo henana ina hawre aljuma 4 lewru mars 2022 eɗen ɗo e collége mo ganduɗa ko collége Talhaya mo ganduɗa ko laamu mandu ɗum ina jogori uddide ɗum hannde so tawi Allah jaaɓi jaabima ɗo to gonɗen ko collége Talhaya e jeejugol eɗen cabbi joni gargol o mo ganduɗa ko kañum woni ministre de l'habitat wondude gouverneur Kahaydi e préfet Lixeyba maɓe mbawa arde ɗo joni ɓe mbawa uddidde oɗo collége mo ganduɗa ko pattam lamo mo ganduɗa tigi rigui hono muɗum weeɓani yittude e diwan he walla ni e région he sen beelama ni mbiyen e nder leydi ndi nde wonno ko collége mo maha vraiment suivant les standards ɗi ganduɗa ko ɗum noon tigui collége jaaduɗo hannde e jamanu o foti wadde ko noon tigui oɗo collége Talhaya e jeejugol sifori hay so tawi woni ko on woɗɗuɓe on ngalaɗo ma min mbaw feccude moɗon beele mo mbawon andude kadi gueɗe ɗe jaari siftinde bandiraɓe tan collége o ko collége mo ganduɗa hoore maɗa mahaɗo ko wayno ko étage ni dow o ko saluji ɗiɗi goni toon 2 salles de classe goni toon less o ko saluji 4 goni toon hen salle foof ko salle mo ganduɗa hoore maɗa mbaɗaɗo équipé taabe muɗumen ene gatta yantude bureau directeur yantude e tableau muɗum yantude kadi armoire mo ganduɗa hoore maɗa gueɗe tokose ine mbawi rangede toon ko wayno kereje en livre uji en e ko way noon fof nanɗo ina fewna kadi tawi ko Allah ko pewnugol ɓurgol wadde fayida siftinde bandiraɓe ɓe ɗin saluji jeegom ɗi mbiɗen ɗiɗi nana dow nana 4 nana less hen salle fof ina waɗi nogas e go table banc firti ko hen salle fof ina foti wawde nawde ko ina tolno e 63 élèves 63 almudu hen salle fof ina wawi nawde ɗum wadde noon mataw so tawi woni e tongol saluji jeegom ɗi ganduɗa ko kañum woni ɗo e nder collége o ina wawi nawde ko ina tolno e 378 almudu taw hay hen goto joɗota koye leydi joɗoto koye table taw kadi ko de manière confortable wawa kadi janggude taw kadi ko saluji ɗi ganduɗa hoore maɗa jaaji wonɗi tigui rigui ayere hen salle fof ina waɗi ko ina wona hakke pallanteje jeeɗiɗi machallah machallah Talhaya naɓe dañi collége mawɗo no fewi ɗum noon eɗen mbiya yooɓe jogoro jaam ha ingénieur uji mawɗi mbawa yaltude hen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie to Talhaya ko ɗon dewten payento Sangret payento leydi Sénégal ma jaaha to leegal Sacré Cœur e nder nokku goto taw ko biteɗo crèche woni tigui to sukaɓe bebbeji walla sukaɓe tokos ɓe keewi ɗaccede e kala saaha ona nokku noon taw keɓɓe ɓe keewide moɓe inniri les petits intellos tawama e nder on crèche noon ko tana musto waɗi toon aljuma hanki o ko bebbeyel gotel taw ko bebbeyel tokosel muynowel kañuma wasi toon fittade mum caggal kay goto e rewɓe toppitiɓe e on crèche nde o arno kay gam yidde waylude couche ngel ɗon bebbeyel ko ɗon tigui o tawi ngel dillata ngela dalata nde ɓe noddi sapeur pompier noon pawi arde tigui ɓe tawi bebbeyel wondani e wonki e oɗo saaha joni noon police ari waɗi constat mum oɗo saaha hollira
hollirama noon jinnaɓe gelɗo naaɓe beyel kala ɓe gona Sénégal naaɓe koɓe hoɓɓe taw kadi ɓe jeeya koye leydi gotiri e leyɗele anglophone ko toon woni koɓe toɓe jeeya hollirama noon e oɗo saaha jinnaɓe bebbeyel ngel ɗiɗoɓe kala wondude e ɓeɗon responsable uji oɗon crèche kamɓe kala ɓe nawama to juuɗe laamu e oɗo saaha joni losgoji e mbadi enquête ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jena to Medina Baye ko aseta hannde o joya lewru mbooy woni lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko ñalawma hannde o woni gammu walla mbiyana ziyara annuelle mo Nigéria naɓe kewi wadde kala hitande gam yidde mawninde ko faati tigui e oɗon khalifa général mo Medina Baye délégation Medina Baye noon e gardugol khalifa général hono Serigne Ibrahima Niassa ɓe jettima e oɗo état biteɗo Zamfara e nder leydi Nigéria ko toon yonta hitande hikka nde noon ko ɓen jonta yuɓɓinde oɗon ziyara walla mbiyana oɗon gammu état mo Zamfara o noon wawi nuldude avion ngaji ɗiɗi ɗe hinde jet privé ɗina avion ngaji noon gari ha to Medina Baye ala ko addi noon so wona arande khalifa général o e délégation mum gam tawtoroyede oɗon ziyara annuelle baɗowo walla gammu baɗowo to Zafra siftinde on noon état mo Zafra o sosa tigui ko 1er octobre 1996 omo tawe tigui e nder leydi Nigéria noon ene jeeya e leydi walla mbiyen ko leydi ndi almuɓe Cheikh Baye ɓuuri hewde e nder windere nde kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen ambassadeur joɗiniɗo leydi Maroc e nder leydi Sénégal hono biyeteɗo alkani al nasiri o waɗi jillu makko aljuma hanki o to Touba nayumo to noon ko juuroyade khalifa général de Mouride hono Serigne Mountaga Mbacké o yettini toon noon kadi nulal calminali ummorade e roi Mohammed VI taw kañum woni kananke mo leydi Maroc ko toon noon o juuli juulal makko aljuma hanki tusbara tawa kadi omo juuli sara khalifa général mo Mouride o holliri noon hen weltare makko mawde no feewi yettade mo juurade mo khalifa o e weltade mo kadi weltare makko mawde no feewi kadi e holliri e miijo khalifa o ko faati kay e mahagola oɗon université pattamle miijo gonɗo e gollede oɗo saaha joni e nder wuuro Touba ngo o weltima kadi ko faati e golle ɗe no jarata ni saabu kay golle ɗe goɗɗoyi e widemo hano hannitni kanko noon ambassadeur o hono biyeteɗo Allah Nasiri hollirama guila o yetti jaɓɓimo toon ko biyeteɗo Serigne Abdoul Qader Jili Mbacké ko kañum jaɓɓimo toon kañum kadi ɗoyimo e dendagal visite aji ɗi waɗi e nder wuuro Touba ngo kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to leggal dangu e nder Rufisque ko tan dangu Rufisque noon hollirama tigui goski neɗɗo goto baraɗo ne duppa kañum tigui tawa ene wedda caggal terrain sukaɓe to kewi fettude fugu koyguel on terrain kadi waɗɗani guenale leggal ngal ko joom jardin goto caggal kadi nde ari yidde yaade jardin mum kañum tigui idi yiide goski ki nde wari ha o fandi noon o yi ko nokku ne wayno ko duppa ni o rewi e on ɗo ko duppa ko noon ha wawi yande kiɗona goski oɗon sagata duppaɗo duppugol wara ha gayni duppugol musgol no fewi nde commissariat de police noon mo Rufisque tini ko ɗon tigui ɓe mbawi notitade hen ɓe mbaɗi kostaji mabɓe e gaddani caggal ɗum noon ɓe noddi police scientifique noon ƴetti dendagal échantillon ngaji gonnoji ɗon kala e mbadi wadde losgoji mum beele ɓe mbawa teɓade badɓe ngal ɗon badal ɓe tawi noon kanko baraɗo ko sagata gorko omo yara duuɓi nogas e joyya juutendi makko noon walla mbiyen taye makko ko 1,85 métre o wara noon o duppa police scientifique noon ɓe kolori tigui ɓe tawi ɗon ɓe tawe makko goski hen noon ɓe tawi hen tawe makko ne tengtin tigui wonde ko ɗeɗɗare woni ɓe tawe makko ɗeɗɗere kono noon kadi ɓe tawi sarato wara ɗo ɓe tawi ɗon bidon noon ko bannoɗo essence mo duppira e oɗo saaha joni noon goski ki nawama to morgo hôpital mo Dantec mo Dakar beele kay ko wiyete autopsie ene waɗe hen haaɓe mbawa tigui andude so tawi o wara o duppa walla so tawi ko duppugol ngol yoɓi fittade makko beele kadi ɓe mbawa andude wadɓe ngal ɗon baɗal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Parcelles Assainies aljuma hanki o ko ceernaji goto biteɗo ceerno Ibrahima Diallo kañum teɓa to Parcelles Assainies nder legal to unité 25 o teɓira noon ko tawede mo jogui 7 millions francs CFA taw foof ko faux billeji woni haalisa
sira mo moƴƴani ɓe nayimo noon to commissariat de police e mbadi enquête nde o yetti toon noon holiri tigui oɗon haalisa o heeɓi ɗum tigui goto e almuɓe makko kañum tigui jippimo walla mbiyen hokkimo ko wiyete adiyan on almude noon holliri tigui ko nationalité sud africaine kono noon haalani tigui on inde muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa coronavirus o yarata ɓe kolliri noon Allah seta hannde o e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi e wonde kay ko ujunere temedde nayyi e capanɗe jeetato e yimɓe jeeɗiɗo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus hen ɗiɗon noon ko contact suivi jeegomo heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto anda to ƴetti rafi o sappo noon e nder ɓe cellano ɓe kefti cellal mumen yimɓe jeegomo ne tampi sanne ma mballite to banggue fofango hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum tugui hanki faade ñalawma hannde o leydi Sénégal ɓe kollirino yaara noon tugui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe jeetati e joyi ujunere temedde jeeɗiɗi capannayyo e jeeɗiɗo neɗɗo winditiɓe doggol hen capanɗe jeetato e tato ujunere temedde jeeɗiɗo e yimɓe joyo keɓtino cellal mumen hano hannit ni ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegomo e neɗɗo goto ko ɗum woni ko hawre ladialla ɓe kolliri kadi tugui ko mboro walla tuggi ko ñakko ngo naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ko fuɗɗi ƴeftude ñakkoji men e nder jokri leydi Sénégal kala ko ɓe million e temedde nayyi capanɗe joyi neɗɗo ne fawi temedde tara capanɗe jeenayo e neɗɗo goto ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen jeena ha to manduro pelle seɓitiɓe ɓe hinde terroriste en mbaɗi jangu mumen jangu musgu no fewi e nder camp militaire mo manduro e nder hakkude leydi ndi woni au centre du pays saabi hollirima noon seɓɓitiɓe ɓe noon ɓe gaari tigui koye dow motoji ɓene gaari dow autoji tawa kadi yoga e ɗiɗon autoji ko tuufaɗi bombaji woni ko wiyete voiture piégé ɓe kolliri noon ɓe jetti ɓe hen uuri ko banggue worgo ɓe banggue hirnague ɓe hen uuri ko banggue funnague ka o ɓe mbaɗi jangu musgu no fewi ɓe juhli noon ɓe uuri toon noon heddi tigui piyanɗe kuure e condi duki hakkude mabɓe no fewi waɗi mayɓe e barmuɓe to banggueji ɗiɗi kala bilan gadon noon mo laamu ngu holliri e oɗo saaha joni taw ko laamu leydi Mali ɓe kolliri tigui ɓe mbasino gas jiiɗiɗo militaire ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri kadi ɓe mbarminanama capanɗe tato e tato militaire ete ɓena capanɗe tato e tato henno gas e goo ene tampi sanne woni hakkude wurɓe e mayɓe ɓe kolliri kadi militaire uji jeeɗiɗi ko majjinaɓe melo woni ko wiyete porté disparu ɓe bonnanama kadi matériel kewɗo no fewi kamɓe noon ɓe kolliri ɓe mbawi tigui yoɓade pittali capanɗe nayyi e joɗiɗi terroriste woni wat bonijo walla mbiyana seɓɓitiɓe ɓe jooɓima pittali men ko bilan provisoire noon taw kadi ko bilan mo laamu ngu hokkiri seɓɓitiɓe ɓe noon kay seɓɓitiɓe noon hollirama tigui teɓɓitiɓe ɓe noon hollirama tigui ɓe idi kuppude ko ɓoggi téléphone aji gam kay hadde yimɓeɓe noddodirde ha tengti nder ngoɗon wuuro witego manduro e ko taari ɗum kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ɗeɗo balle ɗiɗi e nder réseau sociaux ji kala ene yiye hen e nder leydi Mali nate taw ko nate ɓosoje kulɓiniɗe no fewi vidéo ji nate ɓosoje taw ko yimɓe waraɓe ene tonga ene duppa taw ko vidéo ji kulɓiniɗi mettiɗi dardi no fewi ɗina vidéo ji noon hollirama tigui ɗi mbaɗi kotode nder leydi Mali e nder fande sara wuuro witego dogo furi e nder siècle mo ñono nate ɗe noon kolliri tigui wonde kene ene kollira fodde capantato e joyo ha capantato e jeeɗiɗo sagata waraɓe kañumen kala ene duppa jeesi mumen ene kaɓɓa juuɗe mumen e kaɓɓira caggal kamɓe kala noon teskama ko worɓe ko ɓen woni ɓe pittali mumen itta e oɗo saaha joni noon hakkillaji kewɗi tigui mbaɗi kay ko ɓeɗon dadiɓe ɓe hinde fama woni forces armées malienne kañumen mbaɗi ɗeɗon gueɗe kamtorinde no fewi hollirama noon yimɓe hewɓe kolliri e oɗo ɗeɗo saaha kala yimɓe hewɓe kolliri taw kadi ɓen ko nangganoɓe tugui ko guila nogas lewru février ko ɓen hen ko guila nogas lewru février mayno ɗu ko nanggano saabu teskama oɗo saaha kala e nder nden fande kala saaha dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama ene kewi nadde e guure mbaɗa wuuro par wuuro e kala saaha ene cifto hen sagataɓe ene nawa ene sikka noon ko ɓena woni ɓe laamu ngu woni dadiɓe jooɓi pittali men saabu kay hollirama ñande e nder jaltugo hollirama tigui
sagata e nder ɓeena waraɓe ɓe keptini hen sagata gorko goto taw ko gaynako on noon ko ummino koto jeere taw ko wiyete foire agricole o ummino ñande nogasa lewru février to Nioro caggal nde o yalti jeere donc ɗon tigui dadi ɓe nanguimo ha e oɗo saaha yitaka ɓe kolliri noon goski makko ne tawe ɓeɗon ɓe pittali men itta taw ko duppaɓe gueɗe kamtoriɗe no fewi e oɗo saaha joni noon laamu ngu militaire ji ɗi nana muuɗi munko ne ndeeƴi haydara ala ko kaali hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeeyen ha to Kidal ɓen wiyeteɓe exerbel malinaɓe taw ko joguiɓe contrôle wuuro Kidal tawateɓe to rewo ɓajo funnague leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi batuji mabɓe ɗiɗi hollirama ɓe mbaɗi batuji ɗiɗi e nder ɗina batuji noon ɓe mbawi wadde hen déclaration ngaji ɗiɗi woni ɓe namdima hen toɓɓe ɗiɗi déclaration gadanno ɓe mbanna ɗum koye lewru mayirɗe lewru février ndu e déclaration goɗɗo o noon cakkitiɗo o ɓe mbaɗi ɗum ko ñande tati lewru marsa ndu gonɗen ɗo ndu e nder déclaration ngaji ɗi noon eɓe eero hen ko ardi kala e nder ɗi déclaration ɓe eero dendagal yimɓe maɓɓe kala ne mbaɗata mobilisation kañumen kala ne ƴettata pételage mumen mbawa joguitade mbawa rentade e oɗo saaha joni mbaɗa ko wiyete mobilisation eɓe mbaɗi hen eram kadi faade e laamu ngu transition ngu ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni nde kalantaɓe position mum ha laaɓa ko fadde kay ko wiyete les accords de la paix taw ko chiffre d'Alger woni accord uji woni tigui masalaha cifodiranoɗo e nder leydi Alger e nder Alger lamorgo leydi Algérie ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni yimɓe jiɗitini ko yo laamu ngu laamu transition ngu yo accord taw ko accord cifodiraɗo to PD Alger yo waɗe respecté wawa tigui hormede so ɗum ala ɓe keeɓa indépendance jeytari mabɓe ko toɓɓere noon nde ɓe deƴƴuno oɗo saaha kala kono noon guila kay wiya armée leydi France tawateɓe Barkhane guila kay wiya ene ummode leydi ɗo ɓe puɗɗima kadi haltude wadde kadi ɗiɗon ero ngoɗon erago ha joni kabaruuji men nder leydi Mali ha joni Ibrahima Kébé ko kañum woni commissaire divisionnaire de police de l'air taw ko police mo aéroport Modibo Keita kanko e dadiɓe makko noon ɓe mbaɗi teɓande ɓuttere no fewi molantede Allah ñande jamma nogas ɗiɗi ne wiyata nogas e tati lewru février mayno ndu sanga 22 heures jamma woni 10 heures jamma ɓe teeɓi toon noon ko wolisa goto ona wolis noon on no tigui ko nder aéroport he o fano ko tole Paris lamorgo leydi France nde ɓe nangui wolis o noon ɓe udditi ɓe tawi makko drogue kewɗo mo hinde cocaïne ene qime noon ha kiloji 4 piccalla ha kiloji 4 piccalla kiloji 4 piccalla temedde jeegom gramme mo drogue mo hinde cocaïne ona wolis noon ɓe koliri tigui jaaru muɗum walla jaaru drogue mo ɓe tawi hen o ene qime tigui ko haalisa kewɗo no fewi ne qime ha 107 millions taw ko franc CFA mbiɗena poids drogue o ko 4,300 grammes kiloji 4 e temedde tati gramme drogue mo hinde cocaïne mbiɗena jaaru makko ko 107 millions mo franc CFA hono directeur général des police noon holiri weltare makko faade on commissaire des police mo l'aéroport wondude dadiɓe mum kala e ɗeɗo golle paydiɗe no fewi ɗeɓe golli hollirama kadi yimɓe ɗiɗo tebdama e wolis o eɗo saaha joni mbattama e juuɗe justice ha joni ko leydi Mali keddoɗen Aminata Doumbia ko femme d'affaires woni tigui debbo jooma ngaalu taw ko baɗowo affaire teɓanoɗo kayina sokono oɗo saaha kala nder leydi Mali taw nanguirno koko fati escroquerie kanko noon o funtuno ko joom ngaalu goto malinaji gurɗo caggal leydi ga fati kay codgol 4 pulaar uji o fonno sodan ɗum to leydi Allemagne o funti ɗum o ñama ɗum haalis kewɗo no fewi ko on portunomo plainte o wonno tigui koye kasoji oɗo saaha kala caggal noon de hujjikintoɓe makko kolliri o wonano cellude no fewi e saaha kay ɓe gonno nawdemo to cuuɗi cafri ɗi ko ɗon o hemno fartange dogde kanko e ɗiɗo renoɓe mo oɗo saaha kala koye jiilo won noon o wiyama teeb noon e oɗo saaha joni o ruttima to niɓɓuru e nder kaso biteɗo bolle ko toon tawate oɗo saaha joni mbiɗen noon o nanguirno ko escroquerie taw ko haalis kewɗe no fewi ɗiɗo ɓe wondunoɓe noon taw ko renanoɓe mo ɓena e oɗo saaha joni kañumen nana coka tigui to kasomo kulinkoro ha joni ka joni kabaruuji men ɗemngal pulaar selnomima to leydi Mali ko to leydi Benin paɗen commissaire divisionnaire Ghalii Abuu Bah taw kañuma wonno mawɗo service immigration ko nangganoɗo noon oɗo saaha kala o nanguirano noon ko fewnude passeport uji jeegom ɗina passeport uji noon o waɗa fewnude passeport uji wonande ɓeena Nigéria Cameroun naɓe yimɓe Cameroun naji jeegom o fewnan ɗina passeport uji o ɗum noon wonno tigui ko kanko noon omo nanguida e nogas ɗiɗo neɗɗo guilay policier ji ɓe holto ha ko waɗannoɓe intermédiaire wondude ɓeena Cameroun naɓe kala koɓe nogas ɗiɗo neɗɗo ɓe darima yeeso ñawoɓe ñalawma hanki o noon juge noon walla mbiyana procureur on namdima nde o sokite duuɓi sappo e kaso taw o yitanage ñawande noon yanata ha laaɓa ko ñande altine garawoɗo koto leydi Nigéria cakkitoɗen to leydi Nigéria noon laanan ndi woka gaddan ka taw ko ummiri kam to ummi
gaddu ko ɓeena yimɓe nigéria naɓe wurnoɓe e nder leydi Ukraine noon e oɗo saaha joni de leydi Russie woni jorde bomboje mum ɓe mbawi tigui yettade kamɓe noon koɓe temedde 4 neɗɗo lanaka noon juuri ko ñalawma hanki o ko juuri to Abuja lamorgo leydi ɗi tawa kay ko ummori koto wiyete Bucarest noon koto leydi Roumanie takkidi e leydi Ukraine ko hollirama noon fodde ujunnaje 5 nigéria najo ene wuuri e nder leydi Ukraine ko adi kaya oɗo guerre kene fuɗɗo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo man sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo